caalidi cewle ina kebliraɗon ko ɓuri yarde gen ko awol fof foti tan ko yarande yarata donc a ɗum ɗiɗi waɗa ko heddi seeɗa timmat tan seeɗa nani ɓurtata kadi nadda wona maari koye tallaji masfufatun mana deggodiraji baaduha bi janbi baadin yustanadu ilayha mana tallaji walla jeeɗumuji iɗi fawran iɗi tuugi zarabiyun e berteteje wayno tappiji ɓe nani mawsusatun ɓertaji Allah hubbani أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت استئناف مقرب لما مضى من حديث الغاشية والتقدير اعملوا فلا ينظرون ولا أفلا ينظرون بل أن جابتا كم بهافر مكة يقول تسكر إلى الإبل في يوم جلود كيف خلقت من التجرة وإلى السماء ويحد بيجيو في أودي أسمان كيف رفعت فلنا فمترا وإلى الجبال يجيو في أودي كاي كيف نصبت فلنا نودي لنرا وإلى الليل بيجيو في أودي ليل كيف صدى فلنا نبتنا أي بدي مويل يجيو دقيت ومن بندن دي دورو دي دقيت حتى الأرض حتى المخ يودي جلودي نتجرا يودي أسمان ونو بمترا يودي كاي ونو لنرا يودي مانا ليل كله بمترا ben bandinor so ɓe ƴeewi ɗum ma won dalil hattane Allah jooɗo ma won dalil gotan fa waɗa ayi o fuɗɗori geloɗi o yelɓeni wan noon li annahum ashaddu malamasatan laha min gayriha ko ɗum ɗo ɓuri hewde memodir geloɗi kamɓe aɗa ɗum kadi fuɗɗore nani suudi azahiro fi anna al arda kurratun wa alayha ulamau shari kama qalu ahlul hayati فذكر ما نسيفت تذكر ما نسيفت نور ناني سيفت نور بنعمة الله دي سيفت نور دليل الله جمعنا فهو الله إنما أنت نحان مذكر كاشف نور لست على هذا أي هم بمساعدك أو قرطة أو أنا قرطة إلى ما أو أنا ما أنا قارنت عند بما تقول سيفت نور وأنا دوم دو ودو أيو يا يوسف نور سام هادلو بعدين هو يمين تيجي هاي هو يمين هاي هاي وأنا سيفت نور بس نبي ولون نفعل illa gonnon man tawalla kono gon ɓurnil gal ɗum ɗinde Allah gaali minaga o kafara yeddi qur'ana fa azibu oɗo fa yuazibuhu llahu Allah ina lefta ɗum al azaba lefti al akbar ɓurde mawnude on leftiɗa hade lefto kosge lefti adun lefto kosge o lefti adun o lefti akada lefti ɓuri mum lefto kosge ɓe mbaɗe ɓe dahe inna ilayna Allah wi ko fewde amen iyaɓe woni duttugol mabɓe caggal mayde kamɓe heɓa summa lefti inna ayna koɗo amen ɗo kadi hisabahum hasbude ono yobdeɓe la nutrukuhu abadan min gaccata yobdeɓe abadan bismillahi rahmani rahim wal fajri wa layali asri bismillahi rahmani rahim suratul fajr ɗeɗo simore watti simoje capanɗe jeetati e jeetati wiyde ko suratul fajr fajir noon wi ko makka ne jippi walla ala ko madina suura wiya ɓeemi ko makka ɓeemi ko madina ma an jipputade makka he firti ko gila o ferani kala ko a jippi makka ɗum addi faru kala ko jippi madina ɗum caggal faru won noon timmoje mana wiyetede ko makka ko madina ɗum ko taɓa jippi ko taɓi farko waɗi tawa noon mo yehi makka walla saraji makka jippoyo jippi ko caggal faru sa ine mbiya ko madina so jippi koye leydi makka nde waɗi ko capan tati ay won fajir e ɗum kadi gonɗo ko e waɗu sababu namnala jifo walla woni kew walla wonani won fajir jomiraɗo yimɓe wondiri fajiri fajiri kala ñalo namnade enen fajir men ko e ɓuro ko tagi woɗɗodir mana minen sikirɗo minen kam aɗo mbaɗa minen haɗa kadi jari soppiɗade moɗo wondir ɗo ila subaga sende nden guilɗi on namodir joni noon kono fajir siɗumiri jam hande cheikh yalla arano ko ɗo noddinani
dimi ha ha min kewnono dim ko dimi ha yo kam ka wonamni ko andi am ko do dimi yawani mon to amma alma ko wuro ne woddi bi an do do dimi 25 de lawdi ko won din to ko dimi dimi won moy 25 wala 25 on taw demi yonani ko addi no wada no nan de ko dara tagal won no din jama ci jaro hirna ngi ko ama dembe ko no di ha ko kam bay ko 25 wodo ko moy 25 ma mun ko no din ga ha sharif ja ko kam le ko moy kar ha eyyi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe hande de keɗo ɗon ko ceerno Lahiru Dia yo Allah yurmomo yaafom ɗum ɗo koye goto e tafsiraji ɗi o wanno gam weltinde on seeɗa tan e hettade dane makko e kadi e fasihintagal makko e wawdemo jangge e wawdemo laɓɓinde inchallah kadi jokken kadi inchallah ko leelani kadi woda kadi ko keddi ɗon ko umme ceerno Lahiru Dia yarhamullah
saadi نعم leggal wadde yusuf allah walla resayade نعم dal ko ngawma koye saari heede نعم moƴƴude moƴƴi waɗum maana tuubol نعم tuubol ko moƴƴude قال لي قائد سيد بن محمد نعم oɗo ɓe ko yahuda ko jabiriɗi نعم daa ko ɗum bare yusuf abu ngaddo yamata نعم hayabade ɓe mbiɗa woyi نعم mbiɗa woyi نعم nder بعد السيارة كلهم قائدين يلتقطه بعد السيارة كلهم قائدين نعم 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 ɗum noon de hannde banndiraaɓe teddu sehlaaɓe ɗumen mbirni tan ko ceerno ɗahirou dia yo allah yurmo yaafom ene woodi noon e audio ji he mo gandu